bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe daroɓe Pitirlal TV on calminama moni kala inde mum e toone muɗum sikki ala eɗen tawe ɗo e Nematoullahi duɗal ene wiye Ɗuri Sinina e garagol ceerno Dialaloudine Ba sikki ala eɗen gandi ko hikka waɗi hitande ko goomu jangde e partenaire muɗum fondation ceerno Walla Ndiaye min baddi junggo e fandu gam wawde nangodirde e ƴellidde jangde Madina Gounass on sikki ala ko adi ɗum si mbaɗanoma ɓeeto ko yowiti e duuɗe Pulaar e goomu jangde e garagol Amadou Tidiane Kassé ko ɗum tigui woni sababu garagal men ɗo hande bandiraɓe gimmorima e nokkuji kala gam arde tawtorede oɗo ñalawma kono oɗo ñalawma o waɗi koye représentant fondation ceerno Walla Ndiaye e gardiɗo goomu jangde fondateur goomu jangde ceerno Mamadou Dialaloudine Ba le président Amadou Tidiane Kassé ɗum noon to banggue caméra wonan en toon ko Baba Galle Diallo barguel ngendi ɗo yesso micro o ko guiɗo sehil mon Daoudou Sow ɗum noon Baba Galle Diallo bandiraɓe rewe am kolle bandiraɓe holko kewi ɗo hande waɗo eɗen ɗo jewɗino jinnani kono caggal nde ceernajo yetti ceerno Dialaloudine Ba an kadi eɗen puɗɗo golle ñalawma o ñalawma mo ganduɗa ko kañum gaɗodirde no oɗo yeten ñalawma hande ɗum waɗi en jetti Allah no fewi goto kala ɗo wawi joɗade decce no wawde heɗade ɗen golle jogoreɓe golle ɗo yeten so en garti noon e ñalawma oɗo gonɗo sababu joɗogol meɗen ɗo bandiraɓe fandare ndeɗo jonde hande ko ñalawma ruttude teddungal fondation ceerno Walla Ndiaye caggal nde goomuji ɓe duisi goomu jangde ko ne tolno e hitande ɗum ko gam wallidde jangde nde no ƴellitori ɗo e wuuro teddugo ngo Médina Gounass tawi koye gardugol Elhaji Abdoulaye Walla Ndiaye wondude Elhaji Abou Ndiaye mo gonɗa nan ɗo tawi e jonde nde kono kadi en jeeya ko joƴƴi en ɗo hande feññinde ndin jencudi ko jangga e nder hitande nde ma ɓen almuɓe ɓe ganduɗa ko janggatnoɓe mbawa heɓde seedan fabuji mumen so weeli jomiraɗo noon wadde ko ɗum woni fandare nde jaffa noon tawi kadi ne goomu jangɗi ne yaadi hen e fedde yiɗɓe Elhaji Abdoulaye Walla Ndiaye eɓe ballodira e mabɓe oɗo ñalawma kamɓe ne yimɓe ɗo tawa hani e pelle goɗɗe ɗe ganduɗa ko duisubi hen so en garti e jubbuɗi ndi ko adi nde eɗen gaara e duwa o caggal duwa o ma goto e almuɓe janggoɓe ɗo e duɗal Ɗuri Sina ngal janggani Alqouranil Karim mbawen udditirde ɗum caggal ɗum ma en dokku hoorejo goomu jangde konngol e bismade bandiraɓe ɓawa ɗum ma en jeeya dawal refto koyen tolno e almuɓe tato janggoɓe nder duuɗi ɗe ma mbawɗo darade ngam feññinde ɗum koɓe jaggatno caggal ɗum ma en dokku konngol teddiniraɓe ñalawma o ɓawa ɗum wonata ko yewtere golle fondation ceerno Walla Ndiaye tawi nden yewtere hufata ɗum ko Ahmadou Tidiane Kassé hoorejo goomu jangde caggal ɗum ko konngol fondation ceerno Walla Ndiaye ngol konngol yettinta ɗum ko Elhaji Abou Ndiaye notiniɗo ɗo on fondation konngol ardiɗo commune o e gasa wonde en jiyaliɓe ɗo so tawi garima e wawa heɓde caggal ɗum ko dawal dokkirgol seeɗan fabuji to ngal ɗum ko konngol ceerno Dialaloudine Ba kamɓe duwaw makko noon joni o no mbirɗen ni tan e hoore nde wankadi enen golle ɗe puɗɗima no mbiruɗen ni puɗɗorɗe ɗum ko janggugol Alqouranil Karim tawi dokkaten ko goto e almuɓe janggoɓe ɗo e duɗal Ɗuri Sina o wiyete ko Aminata Tidiani Anne gam mbawen udditirde ɗum Alqouranil Karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا
القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta Allah nde Allah moƴƴani en kadi tawni en oɗo ñalawma tedduɗo ñalawma ɓuuɓɗo bellitiɗo beytiɗo taw kadi koko woni e haalede e makko ko woni e haalede taw kadi koɓe jooɗotiɗen ɓe jooɗotiɗen ɗo taw kadi ko sababu joƴƴinɗen ɗo joƴƴinen ɗo en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama no feewi e teddugal ngal ko ɗum teddugal tan kono bismago ngo kam ngo waɗi ngo watti ngo waɗi ngo watti sabu bismago ngo fuɗɗi o gila nde ceerno toɗɗi oɗo nokku wi ɗum ne'matullahi ko nokku mo ceerno toɗɗani en duwi hen koye ɗin ne'maji e ngol ɗon toɗɗogol ko hen gonɗen e yaade eɗen mbiya tan alhamdulillahi rabbil alamin. bismago ngo waɗi gila nde ceerno Mahmoud Jalaluddin Ba waɗi oɗo nokku waɗiri ɗum ko nokku gandal kadi nde jiɗɗen wadde oɗo beetawe o bismi en ɗo wadde mbiyen bismago ngo waɗi gila nden bismago ngo waɗi nde jooɗiɗen jonde nde kadi o kanko sakkiten en duwaw o bismi en kadi e nokku he bismago ngo waɗi gila nde o duwi ko alqouranil karim tedduɗo belɗo o woni ko nanɗen ɗo ko wadde en mbi mba e on bisimilla sabu on bisimilla omo wawi wonde e neɗɗo o kala ɗo wawi wonde e aduna he kala no wawi wonirde kala ɗo siftori on bisimilla tawa bisimilla o ene jogui ko ɓeydatamo to Allah e nelaɗo sallallahu alih w sallam eto Cheikh Ahmad Tidiane wadde en lombima e on ɗon bisimilla mbiyeten tan ko yettere Allah no feewi e sababu joƴƴinɗen ɗo en mbiya bandiraɓe funnague e hirnague woɗɗi ɓaji arɓe tawtorede oɗo ñalawma foof en jetti ɗumen en jarni ɗumen eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokkeen wiide alhamdulillahi rabbil alamin. eyyi jaam Allah ñalle moon bandiraɓe on calminama kala mo tawete ɗo hande e nder ngal ɗo dental en calmini ɗum salminago en pawi e juuɗe ceerno Mamoudou Jalaluddin eyyi joni caggal muɗum paɗen koye reftotoɓeɓe paɗen koye Farmata Diop bisimilla ma. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jetti jinnaɓe men seere men minen ni reftanamiɗo asko Seck Tidiane Cheikhna Ahmad Tidiane yo weeli Allah won e makko e heema jiɗɗo andude o ceerno andu kanko woni ceerno ngol lawolto haqiqe joom martabaji peeñi e teddule mawde ko mande lollude ko teddude curiɗo joom fodde timmude cowirteɗo Aboul Abbas babum Abbas Seyidi Ahmadou ɓi Mouhammadou noddirteɗo Abi Amri ɓi Mouhtar ɓi Ahmad ɓi Mouhammadou ɓi Salim ɓi Salim ɓi Ahmad cowirteɗo Alawani ɓi Aliyu ɓi Abdoullahi ɓi Abbas ɓi Abdou Jabbar ɓi Idrissa ɓi Ishaqa ɓi Zeynul Abidine ɓi Ahmadou ɓi Mouhammadou cowirteɗo Nafsu Sakiyatu ɓi Abdoulahil Kamil ɓi Alhasan Ɗiɗabo ɓi Alhasan Siddou ɓi Aliyu ɓi Abi Dalibin ummorade e koho men Fadimata Zahra ɓi Seyyidil Wujud Mouhammadou ɓi Abdoullahi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yummo komin Farmata Diop janggoto dural Karamar dural yiɗɗo ceerno Jalaluddin Ba.
eyyi Falmata Diop a jarama joni paaɗen koye Oumou Diallo. Assalamu aleykum bandiraɓe, mi salmini mon onon fof. Ko min Oumou Siraji duɗal yiɓɓe Dawouda Seydi Dia, mbiɗa reftanomon ɗo facciro hutba aljuma. Facciro hutba aljuma caggal yettude Allah takɗo windere nde juulde e nelaɗo makko ko ho windere nde Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e dendagal koreji makko e wondiɓe makko e kala dewɗo e maɓɓe moƴƴingol ha ñande darga. Caggal ɗum gande onon yimɓe aduna de ko galle wonande mo ala galle waɗata fof mune aduna komo ala hakkille sabu aduna ko galle kuuɓowo komtowo kewɗo musibbaji jejjitanoji e kala mbelu weltoji ko sikkate hen ko teddugal ɗum koko yeera ko wiyete ina heewi ɗum ne seeɗa guɗɗo hen ko maayowo ko moƴƴi hen ko ko gasata ndeke ala tugotoɗo e aduna watta hen alhaali mum fof so wona fuyɗo gumɗo gita ɓerde gande galle ɗakara ko on woni ruttorde kulol Allah noon ɓuuri moƴƴude e joɓare ɓuuri kadi hewde baraji goppe welsugo ala ko woni caggal gurdam so wona mayde ala ko woni caggal woɗede so wona wasede ala ko woni caggal mahde ɗi galleji hodde e ɗe kuɓeje e ɗi terasuji joɗɗi e ɗi étasuji towɗi so wona hodde bamule e nder leydi so on moƴƴi ko emon moƴƴandon so on bonni ko emon artata Allah kam ko guuɗo gurdam dumiɗam te dewateɗo ala so wona kam ñaagoɗemo tawaɗon lappinanamo diina makko jettoɗe goɗani Allah jeyɗo windere nde ko ɗo almami joto dumunnayel moni kala ñaagoɗon Allah haaju mum sabu kala ko duwaɗon koko jabate caggal ɗum almami ummono rogere ɗiɗi ɓere caggal yettude Allah jeyɗo windere nde julde e nelaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yurmede e kisal yo won e dendagal ɓesgu makko wona kadi e kala ñemtinde sunna makko ha ñande jobdidi caggal ɗum onon jiyaɓe Allah gande weltorade sabu aduna ɗum koko omte woni weltare kay ko weltare heɓatede to lakara sabu ko nden dumoto mahde galle keddotoɗo noon ɓuuri mahde galle kuuɓowo jaccoɗe e gollude moƴƴereji ko woni to Allah ɗo ɓuuri moƴƴude ete ko ɗum tan kadi heddoto belade aduna ɓuuri sattude e worode ɓuuri malkisde bela wodani on cohlirɗo ayibbaji mum ga e ayibbaji yimɓe o heddi e woyde e bakkatuji makko omo riwta e makko kala cokinoɗi kala mo golli moƴƴere ko hoore mum waɗani kala noon mo golli bonande ko hoore mum waɗani sabu joomi toñata jeeya mum ya an joomi am ya wallu diine ma kalka anɓe ma joomi am ya wat leydi amen ndi ko leydi ɓurni moƴƴude e leyɗele mbaɗa e mayri deƴere e hoolare ha ñande noddiral ñande darga ya an joomi am ya dandumin ndiwtinamin o ñaare e yimɓe o ñaare ndiwtinamin kadi bonande e yimɓe bonande joomi am ya moƴƴin kala mo moƴƴere mum woni moƴƴere julɓe fof ya halku kala mo halkare mum woni halkare foftere julɓe fof senare wodani joomi joom teddungal ga ko ɓe cifoto e makko ko fewani yo kisal won e dendagal nelaɓe jettoɗe godani Allah jeyɗo windere nde amina ko ɗo hutba aljuma joomi moni kala inde mum taw kadi ene wonde e mbaadi yettode mum goto kala suɓe e ɓerde mum salminte welto weytoɗo salminirama ɗo mbiɗo wonan monɗo sarɗiyeji lawol tijjani sarɗiyeji lawol tijjani ko nogase tati sarɗi gadano ceerno dokkirowo yato ko jamiraɗo yamirore selluni jokkodirde ha yetti Cheikhna Ahmad Tidiane ɗiɗi an jaggowo yata wala hay lawol gotol e laabi waliyaɓe so aɗa jogino woppot ko Tidiane o tan jagata tati a juurata ko wali gurɗo e maari foof mo wona Tidianiyanke juuroɗa ko nelaɓe e annabaɓe musidɓe ma Tidianiyankoɓe juurgol ngol mbiɗagol ko fibde aɗa ɓey torab faade Allah so tawi ko hormade ɓe teddindeɓe mawnideɓe ma jokkude e mabɓe enɗam ɗum baasi ala hen nayi waktuji joyi foof a rendirede majjiri jama tawde ka gorko so gantu ala joyo yiɗa Cheikhna Ahmad Tidiane ko ɓuuri neɗɗo ene yiiɗa nene mum e bamum ceerno lomtude Cheikhna Ahmad Tidiane rokkuma lawol ko noon jiɗirta ɗum jeegoma hoolata ko hoɗo Allah woni hoolare hoɗo Allah ko nana ɓuuri kalaɗe e lawol ngol jeeha mbaɗa ɗum hoolare aɗa golla belaɗe fittanuma ala a waɗata noon sa jaggi lawol ngol a ɓeydoto hulde Allah goppa kadi Allah ndewa jamiroje Allah jeeɗiɗa yenata añata Cheikhna Ahmad Tidiane jeeta sa jaggi lawol ngol a dumata hen ha mayde a woppata jeenayi e fiɓade ɓerde ma gonɗina kala ɓuuri kalaɗe he lawol he ko gonga sappo a yahata aɗa witta aɗa namdo holno Cheikhna Ahmad Tidiane dañirgal ɓuural saabu ɓuural ko Allah jeeyamo rokka kala mo haaji ina jeeya e seeɗa ɓuuri kalaɗe e lawol ngol nelaɗo ina defanima nadde aljanna ko alda e hasbede e lebtede an e nene ma e bamma e ɓiɓɓe ma e sirami ma so tawi ɓe gañani Cheikhna Ahmad Tidiane ɓe jeddanima sappo e goho wajifa wirdu aljuma wadda ɗum e dental tawde ka gorko so gantu ala
sappo e ɗiɗi nokku ina wirde en wi sappo e tati nokku ina wirde en wiye jaatul kamari a jangata ɗum so wona taw waɗa timmini laaɓɗe ndiyam ɗe nayyi sappo e nayyi tekkodirta taƴodirta hay goto e julɓe ha tengte musidɓe ma tijjaniyankoɓe sappo e jeeyi a fadat ha dokkiɗa lawol ngol ne birda sappo e jeegom a yahata aɗa rokkira lawol ngol tama yeweyaka ya rokkir sappo e jeeɗiɗi a yanata a ñana sehna ama tijjani sappo e jeetati yahata ɓonnuma ine laaɓi cumcuma ine laaɓi sappo e jeenayyi nokku ɗo joɗɗa ine laaɓi nogas so aɗa wirda a joɗo kuccita funnangue guila nde puɗɗorɗa ha wirdu ndu ha gasna so wona taw koye dental gonɗa ɗon kuccitta koye jeese musidɓe ma ɓe birdittaɓe walla taw koye lawol gonɗa ɗon kala tine ma nde toɓɓe foof ko ɗon kuccitta so a jolɗo so a baɗɗin so a jarowo koyngal nogas goo so aɗa wirda a deƴƴan ndeƴa haaldata hay goto so goɗɗo ari no haalda e ma a jabata so wona taw ko nena ma e bamma e ceerno dokkuɗomo lawol ngol debbo ina ɓeydana hen joom galle mum so tawi ko goto e ɓeeɗo haalaɓe ari ina haalda e ma a jaggat yabbere keɗoɗa ina haala aɗa jaabo ha gasna jokkaɗo jaranɗa nogasi ɗiɗi so aɗa wirda a tawnan mbaadi sek tijjani piɓa ko yeeso makko joɗɗa aɗa ɓeyditorom kono ɓuuri tewde e timmude ko ɓeyditorade mbaadi nalaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nogasi tati so aɗa wirda janggat karfeje ɗe ha cella taw aɗa tawni mana firo majje so aɗa andi ko karfeje ɗe pirat so anda koɗo pirat ha ñimmoto no moƴƴi hannoɓe ma ɗi nana ko kalata ko beele hakkille ma e ɓernde ma curo e ko mbatta ko sawtol ma Malibar lega sifa min calmini dendagal bandiraɓe tawitoɓe ɗo ɓe foof e inde fedde andu diine ma wonɓe e nder leydi Sénégal e ko woni e boowal leydi ndi foof en beltima kadi hannde e oɗo ñalawma arde rendude ɗo e bandiraɓe men goomu jangde ɓe ganduɗa ko hen jeeɗen e ɓe juɓɓino oɗote ñalawma mo ganduɗa hollirde golle gollade e hitande yawtude nde fodde ko ndewniɗen ɗo ko machallah eɗen jogui jikke wonde so tawi jokki ma fandare nde yetto eɗen ñaago Allah yo Allah rokke yittinde fandare en beltanima gardiɗo golle ɗe Cheikh Ahmadou Tidiane Kassé en duwanima en juurima en barkinorima mo ganduɗa foof ko kañum woni ceerno men Ceerno Djalaluddin eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah junnata gurdam makko ɓeydanamo cellal beele anniya e miijo ngo o jogani leñol ngol jogani rendo ngo Allah rokka mo yettinde fandare mum kono en dowata en jettani fondation Ceerno Wolle ɓe ganduɗa fodde dawal hitande ko kamɓe ndewidi joguiti golle jangde nde e nder goomu jangde eɗen ñaago Allah koɓe mbaɗi hen ko yo Allah yoɓɓe baraji mum kono kadi Allah ɓeydanaɓe rokkaɓe hattan haɓe mbawa dusde en ko juuti ko juuti min calmini foof min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko adi fo en jetti Allah ɓurɗo hadde waɗe yamirde sale baɗowo ko wela ende wela itta ko wela totta mo wela taw hay goto wita pourquoi en jetti ceermen Ceerno Mahamoudou Jalali en jaarimo no feewi no feewi no feewi ha ala kulli haalin e kono kadi en jetti Alhaji Abou Ndiaye on mo ganduɗa ko kañum woni jokkorgal men to Alhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye o ardani en ga hono fondation Ceerno Wolle Ndiaye eɗen jaaraɓe no feewi so neɗɗo waɗanima ka wawa waɗande hoorema yettumo fondation Ceerno Wolle Ndiaye so tawi ɗowani en goomu jangde fodde hitande alhamdulillahi rabbil alamina Ahmadou Tidiane Kassé ne wowi wiide neɗɗo ina newnana ko tagra ko wadde Alhaji Abou Ndiaye omo newnana ɗum ɗo falillahi alhamdu nde tawno koko o jeeyi o totta koko o tampani o totta koko o tampidi o totta so o tottama ɗum noon o hokkama ko o wawi jogade ko yettere Allah no feewi no feewi no feewi ewa en jurnotako nde tawno fulɓe ne mbiya ko fayi e ngaari he ko heƴani e barme he ewa ɗum noon en jetti en jaari bandiraɓe foof ewa e inde hellifaɓe Madina Gounass ko noonne kadi e inde kawtal golle nde tawno pelle ɗe foof koɗe gotum ceerno men Ceerno Mouhammad Baba mo Baba Saydou Hammad ewa eɓe ponno ɗo wonde ewa alhamdulillahi rabbil alamina Allah waɗi mataw ɓe keeɓi gantu ɓe garani enenne en lomtima ga foof inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah ha joni e rokkude konngol men keɗiniraɓe oɗo ñalawma hannde dokkaten konngol ko jinnaɗo men Baba Amadou Samba Ba on mo ganduɗa ko ceerno yamirno ɗum yo ya janggoya Pulaar e janggina
o walliti no feewi wuro ngo to baŋnge jannde nde kono kadi no waddi ballude mo ko timmude e goomu jannde wiɗi funas noon seydi Ba bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eyyi hunde ko mata koko betti en seeɗa kono hatta ha joni wadde ko mbaɗɗe hen. Eyyi jetta Allah no fewi ɗum ɗo joni koko yettirte Allah saabu hunde tawa nde ɗum fuɗɗoto nde ha tawa kadi hunde nde no wayi hande ni koko yettirte Allah no fewi. Min kalane tan ko banggue ceerno saabu ɗum ɗo joni ko fandare ceerno wone yaade ɗo minen nde min ƴetti ɗum nde adan min ƴetti noon tan ko ɗemgal amen e nden hay nde min jotodiri e ceerno ko kanko wimin kanko nde woni fandare makko nder ɗeɗo golle ko diine o waddude e golleji meɗen ɗi poɗɗe gol ko wayno ndema e gaynaka e aw ɗeɗo gueɗe o ɓeydi hen kono ko diine o woni fandare nde kanko ko ɗum woni guesa makko nden fandare noon ko nden woni yahoɗo ɗo hande saabu sa teskima ko ƴettitno e ɗe golɗe puɗɗo nde ko ƴettino golɗe ko ni yaaji ni hewno kono hande ko heewi hen deƴƴi ko ɓuuri hen hewde ko ha heddi hen terɗe seeɗa ene keddi ɗum ɗo noon ko yahata ɗo ko noon ko fandare ceerno no paamirɗen ni saabu minen e nder saaha nde min garti ɗo janggude nde amin puɗɗiti golle nde won konguɗi jaltuno ko ɗin jahata ɗo joni ɗin konguɗi holɗin waɗi saaha nde min gari nde min gaddi defte ɗe ko defte pulaar puɗɗorde lelgo ngo ko lelgo jangde lawol hakkindewol ɗum wayno ko windere nde fof hande ɓuuri hewde ko nden ngol lawol jangguinirta woodi yiiɓe ɗum noon gaddi haala ka e ceerno Ibnu Umar ceerno meɗen enen noon ɓe gaddi ko ni ɓe mbi ngoɗo lelgo noon ɗeɗo defte gaddaɗe ɗe way ko defte français ni mataw enen jen ceerno mawɗo wino français jangguitaki ɗon noon ko noon ɓeɗo ko gaddi ɗo ko jangde français e jaabol makko kanko ceerno Ibnu e ñande hen o wi ɗum ɗo ko ad ko ɗeɗo defte ɗe jiiɗon ɗe wona ɗum ɗo woni ko janggueten wona ɗum woni ko janggoyten so Allah jaaɓi janggoyten ko sukaɓe men ɓe jeehi Fass ko janggoyɓe soɓe garti maɓɓe pewnen ko jangguete ñande hen o wi noon wiidemo noon e goomu cafal darade ene waɗi daawal joni noon konngol makko kanko ceerno Ibnu Umar ngol wonde wona ɗum ɗo gonɗen e janggude ko janggueten ko eɗen jogui sukaɓe salde koɓe janggoɓe soɓe garti maɓe mbaɗa enen kadi en jangga ɗum ɗo foof ko pandale ceerno ene wayno enen ko mbatten ko en jogui lesle o tuguniɗo e diine ene teska won darantoɓe leñol ngol walla ɗemgal ngal tawa en nawdi hen haɓade diine e wasa famde joni e ceerno Jalal ne heewi ene yewta min e nder jewtan so ari ene ara hen wonde so neɗɗo sinimɓe pamanno kala kene mbaɗa ceerno ko diine o yeeso on sa gollira diine o kala keeɓa hen Allah e nelaɗum kadi pandal men fof jetto hen haysomo wawa reftanno ceerno o haaliranno ni ɗum ene hen joni ɗum ɗo ko jiiɗan ɗo ko haqiqa o ko fandare ceerno huɓtidin ene wani hande o sen jiiɗi mbiyen fandare ceerno yettima min ko noon mbiyan ko yettima haade ha hande eɗen jogui kuccam faade yesso ko ɓuuri ɗo eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗo hande kono ceerno eɓɓode makko nde lelgo makko ngo e anniye makko eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin ko fandare ceerno yetti hono no ɓemin ƴettinno golle ɗe ko heewi hen hande natti dillude hen eyyi mataw mi wonnomi heblanaki yewtere nde ko ɗum ɗo mbawmi tan yaltinde e fandare nde e ndo yewtere nde mi tonga ɗo mi wiya eɗen jetta Allah no fewi eɗen jetta Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.